Jam Allah waale men bandiraɓe musidɓe tedduɓe. ñalde nasande 23 lewru silto hitande ujunaji 2023 ina hawri alhamisa 12 lewru mawludu hitande ujunere 445 sergo fulɓe mbi neɗɗo ko hakkille so neɗɗo dañi jawdi jali wasde o waɗi ko Allah yiɗa sabu jawdi aduna ko lubal ala fof mo jeeyi ɗum kadi gurɗo celluɗo on wasani koye ballal Ibrahima Sissoko gorko mo Sam tawateɗo Libreville Gabon. windande men hande ko ni sifori ceerno mawɗo radiyallahu taala anhu o wi julɗo yo andu kala ko woni ko Allah woni kala ko waɗi ko Allah waɗi yo julɗo wattirni hakkille mum e gurdam mum dañano mayri tawayno suuri koye ballal Aliou Kumi gorko mo Madina Gounass. jarama ceerno Ibrahima Sissoko gorko mo Sam. jarama goomuji janguinoɓe ɗemgal fulfulde ɗemgal so janngaka windaka haalaka ngal godal mum firtani jarama ceerno Mouhamadou Suraji Ly o jere leñol kono jarama ɓen weltortoɓe ko winda e ɗemgal fulfulde tawi koye sawtoji musidɓe moon Ami Ndiaye mo Sinthiou Bamamɓe. Issa Mayram debbo mo Madina Gounass. Yo jam ñallu saro e men ñallen e nder hen.